bandiraɓe fulɓe bandiraɓe aduna ko dilli foof wonko dillini ɗum ɓuuri ɗum doole nolletaki asman ko ɓuuri cuurki so yi cuurki jeygo sakki less bandiraɓe holko kewi ko jaam ceerno Nourou Ba ganda joɗɗo gandal gandaɗo e nder leydi Sénégal kono ceerno Nourou Ba jiɗɗa ko andude e nder aduna ma mo holko dañata walla holko dañatma yaawi hen ko ceerno Nourou Ba jiɗɗa ko kayitaji jaaha caggal leydi walla garta ɗum kadi ko ceerno Nourou Ba yaawi hen an mo ganduɗa yeehi ha joom suudu ma nana yawama ina wima wone gueɗe yaawi hen ko ceerno Nourou Ba ko mum ko wona kecce aduna foof nana haala mum ceerno Nourou Ba ka jiɗɗo debbo walla an ka jiɗɗo gorko yaawi hen ko ceerno Nourou Ba jiɗɗa ko nanede aduna o yaawi hen ko ceerno Nourou Ba jiɗɗa ko udditade yaawi hen ko ceerno Nourou Ba sa yiiɗi ɗum hebde holno mbatta ko 77 403 33 33 koɗo cité Djily Mbaye ko ɗon o tawate ceerno Nourou Ba ko mum ko kecci ngala hen bandiraɓe fulɓe bandiraɓe aduna ko ceerno Nourou Ba ko yiya ko hen ka yimɓe hewɓe ɓe ganduɗa ko nototoɓe mum koye balɗe tati o rokkatma woni e sohlaji ɗum noon ko ceerno Nourou Ba ko minen kala min jaaɓi ɗum onon bandiraɓe kala periɗo amen toon yo wi amen hayyo e bandam emini toon to ceerno Nourou Ba. Amadou wawa waddema ni Djily an no poɗɗani hen Amadou foti ne wawi waddema ni ko ni kay wonata o waddanma kay koye gorbi nayyi o wadduma an kay o warima ka mayɗo kay e yendu o massa la ilaha illallah massa ka may hay ɗum ko fokkiti ala woto way gonna ɓennan nde ɓe kay ɓeydi bone an kay bone yoni ko iwno e ñiƴe he kadi ɓe gitti hen dimi kay massa Allah yi foof la ilaha illallah logel no wawi wadde ni kañum ko ordonnance o soodat ɗum fol force oɗo ordonnance o sooda ɗum kay ala haala ni ha convocation police ala jibi Allah jibi ko goonga o waɗi ko boni min moƴƴitantamo ɗum o waɗi ko boni o gañima kono hakkude ma e Amadou ɗo mummiɗo ɗon ɗo kay police heƴani ɗon police heƴani ɗon min ñaagi ma saabu Allah jinmi ko goppa ɗalɗa kam hare nde wona haram so tawi kam ɗo hande wallahi mo andu ko mina makko min ñaagi ma an ka sehilam minama ke sehilaɓe oɗo way bonnaɓe kamde mumoyelam oɗo way bisimillah Soxna Piindi madame Tampere waɗon e nguleyki yahota jibi ari noon
foti jibi ganduɗa jibi min aɗanno convocation police ha wona ka bawɗo fiide tan ya noto e police joni an ka chef de carte non ɗiɗan bindi taw an ka woni chef de carte legal ngal walla an ka holko gonɗa sakade jaɓa convocation ɗo totten wona aɗa jogui gonga ya joguiɗo doole haade fiya ya to woye police sa yettima police ma ɗono wawa fiida ala aɗa ƴewre kay ko wottuma jibi haɗa fe jibi mi fiyani jibi mbimi ɗum goto naata magasin jibi wi lalti magasin liggoto naata kala ni suka wonɗo jalti jibi ay goto memaɗimo ko so wona wiyomo tikkino on ɓen dasimo gajimo sen hay piggala ko fiyani mo mema ko jungo mum ne hela ɗo fokkito yeeso mum ne heeli mbiyama memaɗa o ferat ɓe piyano ɓe dasimo koye yeesam hen goto birbimo anani hen goto fimo ko fi mbiɓa woto pimo ɓe jaltimo tan kono noon jibi ko min noddata guerre jibi min yiɗi waddemo ko éliminer min mbiɗani o rogi fusde galle o joni yiɗi waddemi nder wona min jiɗi wawa waddemi nder min jiɗi wawa sappo jiɗi min waɗi an foti ƴewde ɗo gummudiɗa jibi ɗo ha ɗo ala ko mbatta so wona aɗa wadda moye fiyoɓe d' accord ko lekki alarba waɗa e convocation alarba e notoyɗa alarba inchallahu taala haade men yaade daran eɗen maro e ɗofsuden nderen poste police ɗo Amadou min ana sabuki nayam holo aynat nayi ma yimɓe ƴan teer mo ɗoftan mi yahmi ɗoto police min somi yewi dartama par ce que mbiɗa min fiyanin Amadou min meeɗa nadde police nan kalantumami ko anani mo jogui ɗo ñawdorde nadiram yiɗa haydama police yiɗa saka mo notoyo convocation an fi an adana convocation ya notoy min oɗo Amadou Sall ɓi Macky Sall o wirata mom Allah ko gara Allah ko rendez-vous ko Allah mi wawi yaade police ama min mbiɗa wawi rondade anani min kala ko tongu desata ko leppeto jomum kala ko arte resteppetam ɗo mbiɗa wawi rondade min jibi sappo mum min wawi mami notoyo te min mi fiyani jibi hande min fiyanimo janggo anani anon woni ɗo chef de carte adi kala gorko ma convocation ayino andu kalga noon Amadou police kam ko haala goto tan goto o debbo mo an fi wa fiyani hande teno moɗo wona ko bawɗo yo wat waɗi no holli Allah a holli jibi wattama mo élimine jibi wawa waddemi élimine jamais ñow hande tan